jamma lewru ndu ummima jamma baaji ñemtinde ñalawma kenal ina sooya ina naaya cate cayale ledde kullon mbawa kon ina ndura takko copojji ndogo o weli dagade mbawka gantini jewte keeride oya bange karali kewɗi doole oga bange ala hen ko nangi hakkille holko gubbol rendo addani tumarankoɓe wari wujji ko ɗum hesɗe o jamani ko joni ɗum fuɗɗi walla ɓooyi ko ɗum hendu ɓoyndu yettindu nanirde kese jamma ne jogui jomum niɓɓere ko majjere jamma ko rendo ngo ala kalirɗe e jaydiyankoɓe wutti kulol kangoje ɓorama jaydiyankoɓe fulɓe fellitɓe keblama sukaɓe rewɓe worɓe yarlitiɓe dañama sewde kumpital afokalirde pulagu fulɓe fm so miijo jam pindi e ɓerdam ceɓe ɗe jaltiri hakkille somi tekki pinal mi rondima gandal e dow karallagal mi ñotat inde aali malal diallo e nder tarik ha golle makko jetto fergoji timto jamanu kisal meccalam ko sañci miijoji e nder dulɗi hakkilantagal deftere ganni fulɓe mami rewnu e cereli corumbal so woni ballal ko ñiklol sembe sagataɓe leñol to ɓere yidde hoore mum en ñantorima fulɓe fm foore hakkude maayo huɓɓi ɗum ko aali malal diallo nan sawto bempeƴƴi jangga ko ɓatake herjino min almude gelgal mi salmini pulago e kuuɓal komi jangguinowo pular mo heñaki ha bani